O alaa geɓal few ka Lislaam. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al-ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah, faman taraka as-salah faqad kafara aw faqad ashrak." Maaki aadi wondi hakkunde amen, menen e maɓɓe, woni julɓe ɓen, ko julde nden. Mo acci julgol, haray woni keefeero. Idan haray, ɗon ɗo, si tawi neɗɗo juulanaali Allah, haray huunde alaa ko waɗana Allah. Hay fus. Kisa, yo tel. Tawa wano hay fus. Hay huunde alaa ko waawi waɗugol tawa Allah weltano ɗum. Hay huunde. Waqtu yona, noddine, haqqille on tigi ɗen bona. Himo hetti, o nana, "Hayya ala salah, hayya ala falah." Are ka juulugol, are ka malal, are juulon, are male ɗon. O ronka yaade. Oɗo alaa ko waɗanta Allah, Allah weltano ɗum. Hay huunde. No tabiti e hadith, Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, o maaki, "Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati salatuhu. Fa idha saluhat, saluha sa'iru amalihi. Wa idha fasadat, fasada sa'iru amalihi." Oɗo ko riwaya goɗɗo goo. Imaamu Tirmidhi no yaltini mo, inni mo ko hasanu li ghayrihi. La, ko hasanu gharib. Saka barnaaki ko sahih. Imaamu Nasa'i kadi no yaltini. No woodi riwaya goɗɗo goo, Imaamu Ahmad yaltini e Imaamu Nasa'i, sallallahu alaihi wasallam, o maaki ɗon, o maaki, "Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati as-salatu. Fa idha saluhat, faqad aflaha wa anjaha. Wa idha fasadat, faqad khaba wa khasira." والحديث أيضا صحيح كما صححه الشيخ الألباني وغير واحد من علماء الحديث. Nelaaɗo maaki, nde julde, nde julde, ko nde ɗo jiya. Nelaaɗo reti fii mo. O juuli ɗon ngurndan makko ɗan fow, jaka ngurndan makko ɗan fow, julde makko nden ko julde nde moƴƴa. O tawoyi Allah. Ɗum korisaama ɗon tawi ko zéro. O jonnaama zéro, wi mola nangi. Wonaa o yiltoto o arta ka aduna ga hannde kadi o moƴƴintinna. Haray ko niise, fewndo ka niise nde nafata. Idan Nelaaɗo maaki, si tawi julde nden moƴƴaali, haray on tigi hayri, haray on tigi o perdi, faqad khaba. Khaba man talaba shay'an falam yajidhu. Ko ɗaɓɓugol huunde ronka nde heɓude few. O heɓi échec. O heɓi honno, yani, bac makko on, o waɗi bac kono innde yaltaali. Ɓe inni kanko on, a ɗaɓɓiray kadi ko arata. Idan nde julde, nde wonaa sama karaare. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hadis selluɗo, o maaki, "Khamsu salawatin katabahunna Allahu ala ibadihi. Faman hafada alayhinna wa lam yudayyi shay'an minhunna istikhfafan li haqqihinna, kana lahu ahdun ala Allahi an yudkhilahu al-janna. Wa man lam yuhafid alayhinna lam yakun lahu inda Allahi ahdun, in sha'a adhaba wa in sha'a ghafara lahu." O maaki kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, eɗen geli ko Nelaaɗo maaki kon fof ko goonga. Kaa en sikkitii ɗum, en sikkitaaki few. O maaki ɗee julɗeele joyi, fana, alansara, futuro, geeƴe, subaka. Ɗee ɗoo joyi, Allah farli ɗe hoore jiyaaɓe makko ɓen. Mo hiwii ɗe ɗoo, mo reenii ɗe, mo aynii ɗe. Aynugol ɗe ngol ko aynugol waqtu fewndo ka ɗe wattee ɗon. E nokkuure ka ɗe haani waɗde ɗon wonande worɓe ɓen ka juulirde. O ayna ko honno ɗe waɗirtee, shartiiji majje on, ko sellinta ɗe kon e ko bonnata ɗe kon. O waɗi ɗum, o yeebaaki hay fus e haqqe majje on sabu foyƴintinnugol, "Ɗum ɗo kadi moodi, ɗum ɗo kadi tertee non, onon yon tampina yimɓe, ɗum ɗo kadi ko sunna nii." O wi, "Istikhfafan min haqqihinna." O foygintinnaali fii majje hay fus, o teddini fii kala ko yowondiri e julde nden. O ƴetti ɗum ƴakkirde. Nawigol, no, ko hee, ene ɓay ɗum ɗo tun Allah no yamiri. Allah ko mawɗo, Allah fijata. Allah yamita on nde wona wiigo, no, ɗum ɗo moodi, ɗum ɗo kadi ko sunna moodi. An kadi terte ɗum taw tampi yimɓe ɓen. Anndi woɓɓe ko non ɓe wayi. Sabotugol piiji ɗi. No, onon ɓe no metti fii. Ɓe kañum, kanko, ko ukkangal woni ko ñuuƴi. Ɗum ma ɗo kamɓe, ɗum ɗo harmi, ɗum ɗo ko fali, ɗum ɗo ko ɗum, a mon terte ɗum onon kadi. Allah sattirina en. Wallahi Allah sattirina en. Kono non, o wi kon ko ɓe waɗi. O wi mo ɗee ɗo julɗeede jowi, mo reeniiɗe, waɗiiɗe no ɗe haaniri non. O yeebaaki e majje hay fus. Nelaaɗo maaki, oo ɗo heɓi garanti ka Allah, o heɓi aadi ka Allah. Allah ƴettani mo engagement wonde naatay mo aljanna. Allahu akbar. Toriki Allah yo Allah en heɓo ɗin aadi ɗon, yen heɓo on engagement ɗon e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, okkata on, an heɓ on garanti ɗon, ko ɗii ɗo, ɗee ɗo julɗeele jowi. Ɗee ɗo, kala ko jokkuɗaa, ko tare ɗo fof ɗon. Kala ko tawɗaa yaadataa e ɗee ɗo, wallin ɗum. Si tawii ko leyɗe porto yaaɗa, tawi ɗum tawo gollataa ɗo yaadantaama e juulugol ɗi waktuuji ɗo, muññoto. Si ko jannde jokkuɗaa, ko ka université, ko ka formation, ka honɗum, ko ka poste mo jonnaɗaa, tawi yaadantaama e juulugol ɗee ɗo, ɗii ɗo waktuuji jowi, tawa waktu on fuɗɗoto ka o fuɗɗi haa o gaynoya fes, hara a juulaali mo, accu ɗum ɗon few. O wii mo juulaali ɗii ɗo waktuuji jowi, maa goɗɗo e majji, maa juula hara waktu o yaltiino fey, oo ɗo alaa aadi ka Allah nan. Allah ƴettaani mo garanti few. Heddi, himo e ley yurmeende Allah. Si Allah no muuyi, si mo faala, yurmeende makko nden alaa keerol, mo waawi mo naatde aljanna. O inna ko a dugula, kono gasi. Min naa e gooto. Yo, o dampi o naate ka aljanna. No waawi mo kadi lettude. E nde julde ɗo, nde ɗo wonaa nde haanude fijirde. Ko nde haanaade duumeede mum janngee, anndee ñaawooje mum ɗen. Shartiiji ɗin, laaɓal ngal, laaɓe ɗen ɗiɗi non, laaɓal salligi e laaɓal lonngal, e laaɓal tuundi yi'eteendi ndin. Yo taw conci on tigi ɗin, nokkuure ka o juulata ɗon, ɓanndu makko ndun, soɓe alaa e muɗum few. Si tawi lonngal no waɗɗinoo mo, yo taw himo looti lonngal ngal, si tawi ndiyan no woodi, himo selli, mo waawi lootaade. So salliganooki salligi no firtori mo, yo salligo, si ko salligortee no woodi, mo waawi salligaade, si naa ɗum yo taamu, taamamuyee on no lonto ɗin ɗon, si tawi nganto no woodi. Si ko gorko, yo yaw ka juulirde. Sahaabaaɓe no filloo ɓe inni menen, men yi'ayno goɗɗo no addee ka juulirde, yuhaada bayna rajulayni. Tawa ko yo sekke hakkunde worɓe ɗiɗo, oo ɗoo jogoo balawal ngal ɗoo, o agga balawal makko ngal e hoore oo ɗoo, junngo makko ngal e hoore balawal oo ɗoo, o agga junngo makko e hoore balawal oo ɗoo. Kono o daasa koyɗe makko ɗen, ɓe sekkoo mo ɗon haa ɓe adda mo, ɓe darna mo ka saffuwol. Ɓe inni, "Laa yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq." Ko tultaynoo hara yahaali ka juulirde fii juuloygol waqtuuji ɗin jowi, ɓe wi'i ko naafiqiiɓe anndaaɓe, anndiraaɓe naafiqiyaagal kadi. Ko pellet, si tawii no si a yahi ka juulirde, kala waqtu mo juuloyɗaa ton, a heɓay 1000 dollars. Wallahi, la tara nnasa yuhadawna bayna rijal. A yi'ay no yimɓe no ronde, woɓɓe no ronda, woɓɓe no bamba, woɓɓe hay e makelji addete no ma, hay goykiiji ɗin fayda addete no ka juulirde. Ka. Kono jooni yimɓe no nganndi no ɓay, en saggini barrada on ataya ɗo, jooni accu en sina ɗum, so yehi ɗo, ataya on si taƴodiri haray wela. Ɓe ronka yaa ko juulugol, sabu imma ko ndaarugol match, si en yahi ɗo en taway match on gasi, en anndataa ko honno ɓe gay, honno ɓe final on waɗiri. Idan haray sukaaɓe ɓen, ko ɓee ɗo, yani seytaane ko ɓee ɗo seytaane ɓuri foygitanaade. Ɓee ɗo ɓuri foygitaade juuɗe seytaane. No o ɗaynirta ɓe non no ɗuuɗi. Ko o hirnirta ɓe kon no ɗuuɗi. Ko o puɗnirta ɓe kon no ɗuuɗi. Hannde sabakalaaji no iwrani en cenɗe ɗen fow. Boneeji e jarrabeeji no iwri cenɗe ɗen fow. Jooɗagol ndaara filmuji, ndaara sérieji, fuggo e internet, Facebook. No woɓɓe no jokki ɗum tu fayda, aray no waɗi idmaani e ɗum ɗo, haaju mum fayda alaa, fii ko noddintee to ɗum haaju makko. Idan, onon sukaaɓe ɓen, no tenti, wakkilee, juulon. Hiɗon anndi, hiɗon jogii, onon kadi kartal naatiroyowal ka tribune gooto wooduɗo ñande darngal. Fewndo ka satteende woodi, ka naange ngen adda haa hakkunde yimɓe ɓen e naange ngen yona kilo 3 leydi. Enen ɗo hakkunde men e maɓɓe, yimɓe hotti ɓe ni 150 millions kilomètres. No wuliri ni, si nge addaama haa lutti kilométrage ji wano jowi, jeego, ɓe nganndi ara ɗo no wuli. Kono ɗowdi no woodi ɗon kala e arshi Allah, tribune mo tawata so a hewti ɗon, an e nguleyndi o waynondiri, an e sonja o waynondiri. Ɗon anndi ko tampere woodi won, no woodi woɓɓe goo ka ɓe wontu ɗon hara tampere alaa ɗon goy. Hara ɗon no regila. Onon kadi sukaaɓe ɓen, hiɗon jogii kartal naatiroygal ɗon. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, hadith, "Sab'atun yudhilluhumullahu tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu." Njeɗɗo, Allah subhanahu wa ta'ala ɗuwoyay ɓe e ɗowdi arshi makko on, ka ley arshi makko, ñande ɗowdi goo alaa sinaa ndin ɗon. Njeɗɗo. O fuɗɗori ɓe imaamun aadilun, ko lanɗo nunɗuɗo, ko ardiiɗo nunɗuɗo, ko yeesoojo nunɗuɗo, ko almaami nunɗuɗo, ko fewjoowo nunɗuɗo. Mo senndira hakkunde ɓe laamii ɓen. O watti ɗo honɗum? O wi, "Wa shaabun nasha'a fi ibadatillahi." Onon sukaaɓe woni numéro 2. Suka fuɗɗiiɗo sukayaagal mum ngal e rewgol Allah. Wonaa tebbitoyagol. Woɓɓe ko goonga ɓe rewi Allah, kono hari ɓe neeɓi yeddugol Allah. Wonugol haa duuɓi 40, 45. Tawa jooni fayda hersi heɓi taaniraaɓe. Tawa si ɓe, "Ay, baaba en, ko ɗum addi on ga on kadi?" "Baaba en on hersina e men woni." Accirayagol ton fayda sabu ɗum. Ɓen ɗon ko goonga, mo tuubi, si tawi ko ado mayde nden weerande mo, ado naange, ado mayde weerande mo, ado naange iwrugol ka hirnaange, mutira ka funnaange, mo tuubi hakko, mo laɓɓini tuubi, wiya Allah jaɓay. Kono dawɗo on e hirruɗo na gootum. Dawɗo e hirruɗo wonaa gootum. Suka fuɗɗiiɗo sukayaagal mum ngal e dewal Allah. O fuɗɗii sukayaagal makko ngal juulugol, tabita e julde, janngugol, annda ñaawooje diina, yannganagol mawɓe muuɗum, jokkugol enɗam, wakkilagol e waɗa piiji moƴƴuɗi, moƴƴina jikku mum on, huuwondira e yimɓe ɓen, wona nafuɗo. Oo ɗoo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, oo ɗoo kadi o ɓannoyte, inne aree ga, ar, an, taw on ka fayɓe woni ton, ka sukaaɓe woni ton, ar ka mawɓe woni ga, ar ka yimɓe tedduɓe woni ga. Ko waɗi o jokkiino yimɓe tedduɓe, yimɓe moƴƴuɓe ko ɓe waɗaynoo kon, Allah subhanahu wa ta'ala yoɓira mo ɗum ɗon, al jazaa'u min jinsil amal, kono golle wayi woo, kono kadi yonini waata. Idan haray meɗen jarni on, meɗen weltani on, meɗen weltori on, meɗen wewliri fii mooɗon, meɗen mbungiri on, onon ɓee sukaaɓe hannde tawooɓe diina kan, ko ɗum ɓuri hittude e muɗum. no watti diina kan ka programme ji muɗum, no anndi o aduna ɗo ko rewa feƴƴa. Sukayaagal ko ko feƴƴata. Ko sukayaagal waɗi o nayo bonnitay. Tentini tabutugol e nde julde. Hannde ɓe yetti Allah ka juulirɗe, a taway saffuuji buy ko sukaaɓe ɗum woni. Haray tigi on, iɗon jarna, iɗon halfina diina kan, ɗon halfina nde julde. Ko onon sukaaɓe ɓen hannde, ko wonta mawɓe ɓen janngo, onon wonta fewjooɓe ɓen. Wano onon ɓe sonnaaɓe ɗo, jiwɓe banndiraaɓe an ɗo, janngo ko onon ne'ata geɗalɓe ɓe. Ɗen anndi, si tawii ne'oowo on, o alaa ko o ne'ira, fayda ne'eteeɗo on heɓataa ne'edi. Arabu ɗum wi, "Faaqidu shay'in laa yu'tihi", mo alaa huunde okkataa nde. Si onon sonnaaɓe ɓen on moƴƴi, on janngi, on huli Allah, on woni tabutuɓe e julde, tabutuɓe e peewal, yamirooɓe ko moƴƴi, haɗayɓe ko boni, milieu ka wonɗon ɗon ko ko moƴƴi tun wonta ɗon, on nantaa ɗon musique, on yiyataa ɗon amoowo, on yiyataa ɗon seriiji bonɗi, on nantaa ɗon hoyreeji hulɓiniiɗi. Wallahi, ɓiɓɓe yaltayɓe ɓen ko ɓiɓɓe moƴƴuɓe. Haray ka raɓɓin ɗon ko ka dara ko wonɗen, yo jarna, hiɗo weltana nde julde ɗo, en fof daroɗen fii janngugol nde. Iɓe fillo Imam Abu Hanifa, fewndo ko hewti ko o faatoto, o maaki, "Nde nawnaare ɗo mi sikka accay ma. Kono haa jooni no woodi e masalaaji ka julde, si tawno Allah pooɗano balɗe an ɗe, mi ɓeydan ɗaɓɓutugol ɗi mi yurno moƴƴi, no woodi ɗi mi faamaali." Si tawino Abu Hanifa, on mo annduɗen ko almaami e kanko woni e almaami ɓe nayo, ko kanko woni koto maɓɓe, kanko hecci ɓe. Ɓay kanko ko 80 hijra woni ko o jibinaa, o maayi e 150, yani ko 80 o jibinaa, o maayi 150. Mo Imam Maliki inni wo o, ko o gandidi ko, ko o waawi débat ko, ko o waawi adde hujja ko, si a yii tugalal, ya reeniri ngal gite maa ɗe, woyni naa tugalal ni. O wi o adday hujja haa fenna hoore maa, inna jaka naa tugalal, mi sikkuno ko tugalal, kono naa tugalal. Si a yii oɗo no wiide kañum, jaka si Allah poɗɗo balɗe makko ɗen, o ɓeyda no yurnaade e masalaaji fii julde nden o annda. En anndi haray no woodi piiji buy toon ko tawata no metti fii. Haray ko en wakkilo, ɓattoɗen karamokooɓe ɓen, janngen ñaawooje diina ɗen fof, tentinii nde julde. Ɓay en anndi, en wi'aama ko nde ɗo attete lanndeede, attete darteede e golleeji men ɗin fof ñande darngal. Si nde moƴƴi, haray ko lutti kon, alhamdulillahi, no tañinaa ka moƴƴi. Si nde boni, ko lutti kon, hay ndaarataake. Idan ɓeyden wakkilaade, janngen fii nde julde ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala no yamiri en e julde nden, yamiri en nooneeji yamirooje ɗen fof ka julde. "Wa aqimu salata li dhikri, wa aqimu salata wa atu zaka, wal muqimi sala." E nooneeji fasoji ɗi fof Allah no noddi en, jeeji en, yamiri en, fii yo en tabutu e nde julde. Nokku goo o kambi, o kambi no jeyaa e ko naatooɓe yiite ɓen, ko naatata ɓe yiite. Si ɓe lanndaama ko honɗum naati ɓe yiite, "Ma salakakum fi saqar?" Qaalu, "Lam naku minal musallin, wa lam naku nut'imul miskin, wa kunna nakhudu ma'al khaidin, wa kunna nukadhibu bi yawmiddin." Idan, ko ɗiɗo argumentji, kamɓe tigi ɓe irriti wonde ko ɗum ɗo naati ɓe yiite. Ko ɓe fuɗɗori kon. Ene kono addi on kay, onon kadi, Ustaz kaari, Ceerno kaari, onon kadi ɗo gaa, ko onon addi on nder gaa. Hari men juulata. Men juulata. Argumentji nayi ko ɓe poosi kon, ko naati ɓe ka yiite, ko ɓe fuɗɗori ko anngal julde nden. Men juulata. Ko anndita yimɓe ɓen, yo Allah heɓɓito en, ko goonga, moƴƴuɓe no woodi, tabbuɓe julde no woodi, kono no woodi woɓɓe ko haa jooni, ɓe jaɓaali nootaade, ɓe jaɓaali arde. Si suumayee arii ɗo jooni, yo Allah addu ɗum tawna en ɗo, ɓartike goy. Ñande aranere ɗimmere balɗe joyi arana ɗen, ka juulirɗe, Fayda wownooɓe juulugol ɓen ton, si ɓe yahii, ɓe heɓataa place. Ka tawa heewi haa hiddi, hay ka tarooje fof ara yimɓe ne dogi gatto ene weƴƴita. Ko honto ɓe wonno? Hari ɓe ka asama dow, ka duule. Ka ɓe Fulɓe yalti ka leydi. Ka ko e quartier goo ɓe iwi. Sénégal to ɓe iwi. Ka ko Bissau. Laay ko ɗon ɓe wonno. Ko ɗon ɓe wonno. Si suuma e maayi kadi ɓe muti. Haray, ɓe anndu ko jeyɗo suuma e on, on jeyi lebbi luttuɗi kadi. Nde julde wonaa fijirde nde, torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tabitine e julde nden. Haray ko ɗo, inchallah, wonde daraade, on yaafoto. Haray, fayi mi weltanike on moƴƴi, mi weltanike ɓe banndiraaɓe. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu barke e maɓɓe. Yo Allah waɗu barke maɓɓe, yo Allah okku ɓe cembe, Allah okku ɓe doole. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, marɓe moodibooɓe ɓe maɓɓe, yo Allah waɗu giggol e yurmeende hakkunde maɓɓe e moodibooɓe maɓɓe, okkora ɓe zurriyaaji waɗaaɗi barke. Ɓe heɓaali ɓe, yo Allah okku ɓe moodibooɓe hara ko moƴƴuɓe, hara ko hulayɓe Allah kadi. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en fof ko julɓe moƴƴuɓe, seeniiɓe ɗo ɗum fof no jarnaa, no weltanaa. Torki Allah no mooɓiri en ɗo ni e o saal ɗo. Yo mooɓe en ka aljannatul firdawsil aala. Fillondiren ko feƴƴunoo ɗo ko. Torki Allah, yo Allah yaafo bakkaat men, yaafana en mawɓe men, ɓen fennan zurriyaaji men, ɗi ɓurtunan leydi men ndi, Allah waɗana leydi men ndi leydi ɓuttundi, waɗa ardiiɓe en ardiiɓe yurmeteeɓe, moƴƴuɓe, hulayɓe Allah. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, waɗu karamokooɓe en karamokooɓe wowlayɓe goonga, nananteeɓe kadi ɗoftee. En fof yo Allah hawtu en ka yurmeende makko, mustaqarra rahmatihi. هذا وجزاكم الله خيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. تكبير. تكبير. Voilà, en wi'i Docteur Mouhamadou Wuri, albarka maɓɓe, yo Allah waɗan ɓe nde yewtere ɗo e moƴƴere ɗuuɗunde ka aljannaaji makko mawɗo. Donc, haray sans plus tarder,